sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen biro he ho di ngari kadi di ngari min ko comme jaho dus mo don nan assalamu alaikum an ko ni woni wa salam holko jidda holko mata do jidda ko mi huwa joni do ay ko dum bonni wuro ko mi benna ko dum bonni wuro ngo trop c'est trop on ba wonde do on gala hay kay sukara wona diplôme wona certificat wona brevet gumir mof na day bureau wona bureau ko dus do an nata do ala hay certificat hol ballo kam ito ko samur ma pawda e hore do an nata do mo mi huwa nana yalde ko woni balle kam Victor ko woni ay baba leydi ndi alay saw ngo fawte e ray ko woni trop c'est trop wala mi dus wana gummido fof ala diplôme ala certificat wana bac wana haydara il faut mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut ko do ya wesere ya wersoy ya ko bureau am holto versa ko mi verso holto versa do an wopko mo ta wani ay sukara ala bi an bureau oui d'accord d'accord Victor Hugo il y a un bureau d'accord viens bralo d'accord ko dum bonni leydi ni d'accord bralo Victor ni bralo mak o ma bondu ko bureau am ko min wonno do déposer kayta jam mi wate kolito jinmi ko malla kam be sa gañi kam ma tan gacci leydi ni ko boni ha boni bugu leydi wona diplôme wona certificat o jangani o tarani ngacca mo natal bureau he o do bureau ko min wonno do déposer kayta jam te ko do ponmi liggade hamina o baba makka avec ça bion Sénégal ma bamto Sénégal ça la bralo haydara ko gonta haydara to jaata qu'est-ce que c'est que ça ndi leydi fotini ko yeyede pecce moni kala jetta gedal mum yaha ndi leydi wiye ma bamto yo Allah ñaaw hakkunde men baɗɗo ni Victor Hugo yo Allah ñaaw hakkunde men nda oɗo hangaka oɗo projet hikka gorko e to jewtoɗo oɗo saaha ɗo o jooɗi ñew wi ñande ƴettame bureau minaw baba makka aɗa ɗo yejjitani kangaɗo yejjitat non ko joni men nodduma way parce que jodo tan noddu urgentement woni affaire papier ji men mami ko wadi déposer
voilà Allah waɗi moɗi déposé société o donc hedditan ko mbaɗa duwa fof mamedi machallah an on tot teddindem ha aduna o fof settomi teddini sabu aɗa muñani aɗa yiɗi kadi ka neɗɗo mo ganduɗa o machallah ella layno ko noon Allah kadi ko wona ɗum ko aussi on jignaɗo gorko baba vraiment ko jignaɗo mo ganduɗa o honno ala par ce que mi yiyani nenam mais kanko o heeɗi kanko yumma heɗan ɗum heeɗi gaddo baba heɗan jinno ko bannami duwaw Allah junno gurdam makko ha andiyema makko mi waɗa ɗum inchallah ɗo jinmi tan ko nawdemom hakka o juuro yo nula sallallahu alaihi wasallam somi waɗi ɗum tan ƴeew somi lelimomi dano ko ɗum ko mere moƴƴinama non omo yiɗimi omo horsnimi mi ala jobbi makko assalamu aleykum ba kol umim mbaɗɗon tan ɓe machallah jam tan mbaɗɗon e korka machallah jam tan aɗa ni o wi ko rew mo nde yen humunan mo kanko habar ko kala o horde ko fuɗɗi yaade o wi kam ɗo jadden alji min hoɗoma humande wat feere min kumannaka ma far nde anden nde kuma mbimo kadi ba woni wala muskile wiyede kadi min mbeɗa human bawo ɗum de handam gonnende ɗum ɓeɓrade mbiyo ɓiɗɗo yo human ɗum non ko noon tan ay mino makko noon ɗesan sa yiyaɓe cikka ɗum jeƴiraɓe quoi wallahi tellement que bawoma noon tan ko oɗo saaha wonno way baɗɗo ni mbiyamo yo Allah ñaaw hakkude men billahi ma Allah ñaaw hakkude men inchallah mi yardaki mi yafay mi yardaki mi yafay Ibrahima he ceerno Mouli yettode gonani Allah he jettoɗo gonani Allah e an way min jettoɗo gonɗani anani Ibrahima il faut mbo son ɓurwi min wawa hoorde ala jamma ñalawma hoto wat ko woni hoto wat an aɗa andi ɓiyo so ɗi gari tan ɗi gari eyyi so ɗi gari ɗi gari soɗi gaari Ibrahima gussa ñamdu ñam Ibrahima an saɗa hedjo e lembam ala hanko ñamani ko heewi ala haram a ñamani ko heewi hanko wona maaro ñamde seeɗa eyyi e mburu eyyi ɗum ɗon tan holan yari kara o ɗum komin an Ibrahima elle radiateur a harata neɗɗo noon ambilamana a ƴewat ko ñamta hotbo coɗɗe ngol joni noon haalan en jeggi ngu min kam hande gila subaka ha joni mi yeyani haydara aya hay wotere mi yiɗi hotbo coɗɗe woni i wona a yaade nan caggal ma hon nayyi ɗi woni nayyi o coɗ nayyi mankiɗo nayyi nayyi eyyi hot kalis o ala mi yeyani kono ɗum kam no wawi wonde no woni rat no wawi wonde ko jeeygu eyyi so woni jeeygu tan a wantira anda coɗɗo prix de vente gara mbaɗɗa prix d'achat plus frais égal prix de revient he min mi wona pharmacie min kam fulaye ɗe ɓoccode min ɓocciɗe astafurlah guertoɗo ɓocciɗe ɗum anani so tawi ni ko an ɓocci ɗum fof no wawi wonde eyyi yalti kalis o kono ɗum rawam ala he yalti kalis o Ibrahima wima mi yeyani no yaltudumi kalis ma suut ñolata ko ñolat ɓoccode mo fusan no ñola ha Ibrahima yani tan law koye semence ñogorɗoɗa woni he hande wonama daro oɗo woni daro Ibrahima an ma wattu semence Allah jaaɓi to guittumami ɗo ka jejjiɗo ɗum ha lewru ɗo fonnoɗa lelade ala hay gon nafoore ƴettuma mbaɗa walluma saaɗi Allah aɗa fusa ɓoccode Ibrahima fusi musiba ma battata huddata ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi joguiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuuri
wi ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e mabɓe wonande jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS njehen